kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jeenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema Salam alaikum bandirabe yebobe ayawo pindi tv on calminam on njuram no ngawden waddi kala yonter emission meden fe diverdo e pindi tv enen jaata hene sahakal e gorko mo horko jer gelleej birem dembo doko adam asalmina asalmiram habsa jallo bandirade debbo mi salmini mo no fe mi welteni mama encore une fois en calmini bandirabe wattu be hagile mun e yewtere munen fe diver non hayes ko lawol Hayes ko lawol adamu jobu problème immigration clandestine c'est-à-dire tannade to rewat koy lawol mo rewani lawol voie illégale ronkan wadet éradiquer do yete leydi mendi en jindi do yonter mo jeltu dende ku tolni e chapan tati suxu gorko wasi he fitan mudum e der mayo haango go hakkundi leydi men Sénégal e tolnde Maroc no nanna dande de cialel ku tolni e chapan tar suxu wo mo leydi meden wasi fitan mudum kulol nan hende effectivement no birdani eden gandi kadi dum don kam ko hunde ganda habsa ko wannonde ene watti a chaque fois dido dumunaji so ari suha ben ke jeftude laade mbiye ene ndewe gej ngam yaade tonto Espagne en passant par Maroc e ko way non ede do e Senegal eden jogi tufndeeli kewdi ko nande kam funtinen hayni tonto Saint Louis en ji de don laade ganda ko majjude hen laande woten wadi hakke chapande njoyo e dido be ganda wiya njeetato njiitama hen ene ciere pitali munen nayo taw kam kabama dandede hen kono ben nayo kadi habsa sa hettima ko be cetti ko en hulbini no feewi no feewi no feewi no feewi bon ko wona dum ko goddum kam ede gandi odon phenomene ngam habde e danlede de dewane lawle gandi lamugo toujours en wadi hen effort kono en heddi ha joni hayso tawi hanki batu jagorde hore jile ni kadi hali hen pro vraiment wi yo wade intensifier yo tekine kadi waye wade surveiller dum ko ganda woni tufnde de miden de do be kokirte départ do ko wona dum ko ngam habde kadi e danle de ngonane dewane lawol kine wona hakke e mbay wide temedde jenay e nogase didi projet fof e der vertangu leydi ndi dum non kadi wadama ko gananda horma kine won hakke 25000 dossier e ndebe mbadi enquête e der leydi 14 régions fof eden gandi vraiment ko projet di ganda ma ba wadde hen bénéficier kine won hakke temedere e nogase joyi jeune mo ganda dum ko signina hakkunde leydi Sénégal e leydi Espagne ben sukabe be ngitterdo be nawe ton ngam liggade taw ko rewdi e lawol dum woni dandungal ngal gandanda horma koye lawol rewa dum ene wodi sinkettima directeur o hono monsieur Diallo e wiide makko kadi encore une fois média ji ɗi gona hen caggal yoɓe mbat sensibiliser ɓe kirjina yimɓeɓe wonde habsa ene wodi ɗiɗon laabi ene wodi danle dewde lawol te en plus dande di newani lawol ngol wona gratuite ɓe joli rat e laade de ɗum haalis tekkuɗe men powa en plus de cela enen mbawi ɗo e Sénégal joni sukaɓeɓe dañal en jeran ɗumen ko gandanɗa hoorema hay wasde fittandu mum natti wonde kulol e joomumen sensibiliser nene radio ji communautaire radio ji mawɗi ɗi télé ji partout internet o nen waɗa mais dañal dal ko tolni sukaɓe to gandanɗa hoorema ko joomum so ummim tan yiddi ko dañde ala kulle al dañal hasken wasen fittandu mum haaju mum ala heela d'ailleurs kadi ɓuuri hen mettude ko organisation ngaji international ɗi e ɓe mbaɗa hen impliqué ɓe mbiya wonde
walla ni e suhaɓe koy munen mbiye sa yi jehi parce que ene tampi liggey ala ɗo mais sen kettima ministre de l'intérieur ko halno ñandene jillu mum tonto Saint Louis e wiide wonde e ɓeɗon suhaɓe ɓe jarani gratuit no mbiruɗa ni parce que ko kalissaji mabɓe ɓe totti ɗiɗon kalissaji ɗiɓe totti donc ça veut dire kamɓe ɓe mbasani donc ɗum ɗon ne kadi il faut ɗon on banggue rewte pelle goɗɗe ko nande Greenpeace en ɓenne foof ko ɗen pelle ɗe ganduɗa ene jonna ɗin afruji parce que eɗen gandi immigration clandestine ene waɗi e lié e ko ganduɗa walla mbiyen ene jokkodiri e awo awo parce que eɗen gandi nawata laaɗe ɗe ko ɓen ɓe ganduɗa convoyeur uji ɗi ko waɗɓe maîtrisé ko seede capitaine e awoɓe ɓe soɓe tawi ɓe gullitima kamɓene ɓe goherto wonde ko awo ngo natti marsude licence uji ko créé ɗiɗi ɗum ɗon foof mbiɗanne ma en garoy hen walla tubakoɓe gummoto leyɗele mumen gar ɗo e leydi men kañum en dokke autorisation voilà on problème de licence ni autorisation e waddi oɗo awo awo gawirno beela taw kamɓe Sénégal na wonde ɓe gawirata joomumen jagga ɗum ɗon wadde enen mbawi pêche artisanal moɓe mbiyata e industriel goto hen foof en jogui hen part de responsabilité état o les parents les jeunes aussi go foof ne jogui hen part de responsabilité je pense que dañal kam soko yonti tan arata sa woni ɗo e leydi ndi sa woni caggal leydi yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda wona yaade Espagne wona yaade caggal leydi tan woni dañde enen ji wonɓe ɗo yete leydi ndi pour wonde situation stable et wonɓe caggal leydi donc jarani dal sa maayi hen aussi goppata famille ma koye mette ɗe gandanɗa hoore ma anda yo yimɓe gartir hakkillaji mumen no fewi Adame Diobo fait divers men oɗo ko suku gorko hanki tonete Jigensor jarteɗo duuɓi capantere tawa e suudu muɗum ene warti oɗon suku gorko en mbino ko pewdowo téléji pewdowo téléphone aji pour l'instant soit ande piste exactement caabiɗo bartugol mak mais eɓene piste goto ɓurɗo ɗimide Adama Diobo lernan ɗum bandiraɓe ko noon Habsa ɗum ɗonne kadi yarga kam kadi en ji eɗen heewi ɗo henne wartade taw wartiri ko yarga eg tekkere walla ɓoggol haaba e plafond walla e lekki nanne hoore mum manan didorno wiyane warto bon oɗo kam e wiide mabɓe ko noon ɓe mbi bon d' après les dire kadi no wayni ene wayno ko won baɗɗomo pression on ko militaire ko daɗiɗo par ce que won téléphone mum mo majjini a wi wonde omo fewna téléphone aji en même temps fewna téléji e nder hen noon on vraiment à chaque fois noddamo à chaque fois noddamo ene yiiɗi ene sohli téléphone mum kanko noon o ƴeewini hay yimɓe dogui koyɗe jaam hakkude mabɓe kono ɗum foof wan noon o addannoma hay convocation e ko way noon donc kadi won mo yowridanno on ne settima guila e gurdam makko o holliti wonde on wi wonde haaɓe jewridanno omo wiya wonde mo jogui caɗele no fewi caɗele ɗe aduna donc ɗum ɗon ne foof kadi mbiɗa sikki neɗɗo ko jogui caɗele foof ene wodi solution ngaji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema taw wona wartade en tout cas ene waɗi triste ko mbiɗa ko aɓene lawol gam ɓeydade laɓɓitinade exactement holko saabi wartagol makko kanko suho gorko sen gummim toonete Casamance payeten koto Djourbel oɗo suku debbo adanda en général sa dañin bakka kewɗa ko wadde arrosage mbaɗa ziblé beltoɗa ha fewa nodda sehilaɓe ma mbaɗa fété oɗo kam Adama Diobo dañani tan waɗiri fété arrosage mum par ce que ni en en plus de cela won entre parenthèse goto uddirte ɗonere kama ko yimɓe ne mbima dadiɓe ɓe Adama Diobo laaɓani deedi ene bone yimɓe piyata ɗumen nikna kono oɗo so kama ko waɗama relaté maɓe gandu carrément ko à cause de dadiɓe gaccima haw wawi continde examen o dañi bac mak saabu fewuji mbaɗi passé koye nder examen o tawa soit par kanko oɗon suku debbo yummako moftan natta leegal ngal joni battidinoɗo tegguirdi on tegguitani yummiraɗo koko ñaami haaliss mum saaha foof debbaji oɗon arata wadde réclamé haaliss makko joni ha jour goto noon o arde tan ko hande on tottat mba haaliss makko walla kamɓe ɗiɗi eɓe ƴeewmbatti hankkadi o ari e gallo kamɓe ɗiɗi eɓe gone jaabodirde debbo potɗo wadde bac ene woni nder suudu no nande daaɗe ɗe ari yani e debbaji oɗo no yannode e debbajio kanko suku debbo mbaɗannoɗo bac mawni ko debbo keɗen resa e galle mumen woɗɗani galle yummumen ari kamɓe ɗiɗ foof eɓe ñane debbo piɗum piggal musgal caggal muɗum on debbo yeehi daari certificat médical
je suis porté moi plainte yu mirado mo wondira debbo kam jagga law mais kank be ndoki nombo le temps au container bac mak Allah wolli bakam odo wo jeggani bakam hawo wasi wadi examen mak no fotini wadir o dañi tiagal mum tan ben ngarne odo saha e ben juudi lam kambe be buri hen ni hulbinade ko incapacité temporaire de travail de 20 jours dum sabi beydi wadde compliqué gede de no biruda ni tan ma taw kadi ena hawni tan surtout don ne kadi ko erango batten e rewbe e onon rewbe be touruji di batondi vraiment ko touruji di parfois hadi mballa parce que ada tegirdo ko gananda hore ma jangu ene wayi wallude mako heewi taw hawra de jogi tiadele safran ma tiadele kono il faut wada di sérieux en wodi touruji goddi ben hadi mabbe fuddade ben jahat ben badi hay légaliser à la police kambe fofu mbada légaliser donc don hankadini won assurance gondo don hay sayidi wadde ko boni a sousa donc di don restouruji din buri wadde sécuriser donc restour ni tan enen tan en der men taw ko dans la forme tan à la fond dum don en hulbini sede vraiment ko kiwi ko c'est regrettable et no birdani dadi bebe kambe be bonani kadi ko bi jangube haba gandi droitji mabbe haba gandi droit neddo ko candidat be mbara hadde mo wadde examen mako ngati mo wadde examen mako Allah walli mo kadi o hebi o li o wada fete mais be mbadi mo cueillir parce que o monay plainte he o don plainte o ari kanko yi mawni debbo desat do no ko nonon kadi dum foy wa non be mbadi reconnaître feewuji di ko heddi ko non nene juude nyaawobe donc bandira men rewbe yo batto hakkili no feewi e bangi tegeji di be biirdi restouruji di c'est très important Adam Diop adi debbo ngannda horma dewani hirnde tawen jogi natuji e legal o legal ko tolli e million ngay sappa non taw wona hay desnereedo ma ngannda horma ana dewana hirnde nata kal natte mo jiida nata lewru mbiyeda 10000 natte par journée natte par yonter natte par balde sappo joy dum don fuf ko tiadel addar neddo dal yo wod ko wani so lelim taama o do appel gor aussi avant kenen guddi emission meden Adam Diop adnan joni yimbe en goyro sahakal en deñu noddobe yimbe so tuika jogi par exemple wifi gallema fixo be nodduma hen be biima minen woni orange a yobani wifi ma sa yobani ha kuppim appelo comme une coupo bi wifi wo so towi a andaran a wiyar be d'accord comme ciddi yobde nana orange monema taw ko wi bi gondo orange noddaram jamais pour wi dem yobo wifi ma orange sa yi ha wodi abonnement wifi wonat hakkun mon tan ko message wi kala kebda appel ba noner anduko triyan ji yibbe nawde khalisaji ma sa wodi dumen communiquer compte ma orange moné haska totan dumen kodo ma mad viré khalis ma won momin kal danno e suba ko khali o compte ma orange moné 150000 wonno he bena nawido ko arnak habeki e mbadiji de bi jaltirta tiagal ne be ngumuy e vevo no mbadiran noni enji yone kadi ko orange moné no mbirdani c'est très important da yo mbaten hagile orange wala sonatel nodra jamais en namdo yobde wifi dum e nodra kam kay hay nyamande mabbe sa nyamli mabbe e telephone crédit habe mbay done dubi jeedidi kalle badda hen ben gitan donc yimbe ngartira gillaaji munen habsa kala kene mbade e der odo dunia c'est très important bien vrai que kambe arnakoji ala do bawda dadir deb mais quand même yamba de vigilant de toro orange notre drame jamais yobnade compte ma odo sa dañi wifi ma sa jodi mi won lebbi a yoban ko kambe kuppu narma e binder e bi notre drame ara yob wala de min e couper tan be jodor de ba aussi bi teddu bi ko dum do min gadda no men fe diver yonter hande de Adam Diop no bay notto da bandira ko non a weltanam haf e beltinim bandira be fof mi wawa gaynudu waynade ayino mbami hande e don ne kadi ko soppe serigne Babacar Sy atelier de couture mo gadda kanyum wadante nien o mo ganda wite ko awasal madame pam numéro mo kala jiddu yo jokundireyam inshallah taala mo wada golle badde fayide ndo ko kanko wadi ni ene donc onon fof bi de wiyon so jidi hono ko wayni yo njaato atelier couture soppe serigne Babacar Sy o ganda woni awasal madame pam amin calminamo do passage
Adam Diop ko mine ma fof ko kanko wadan kam odo rombo aussi haska joga ki tusima soto ya sokli tusima jidda fof sa noddimbo mo sodan o nyoran ma nyorul bat ngolu fayi musibi teddube on jaram ko dum do wonno feedi ver men de do yontere ha ko ngol lawol inshallah. Kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger Kape keba application ma posma tekka kopreje pofta Kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi Senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele Kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida ari station ngaji EDK asodi gasoil do pon da yobdi ujnere kala ko temedde jena mbudu njobata wala nada ko e boutikaji amen low press kala ko chodda njobirda Kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken chodda fof ene jogi ko ene ustonoma Kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Senegal kala e kubal wat télécharger Kape njeya horema.